A jaaraama, banndiraawo. On jaaraama. Honno inneteɗaa? Mariam. Honno yetteteɗaa? Diallo, Diallo. Mariam Diallo, ko honno, ko honto e Guinée iwruɗaa, ma mawɓe ma iwri? Conakry, mi sikki. Kono sikkuɗaa, kaɗa felliti? Conakry. Conakry. Mariam, a nanay Pulaar? Seeɗa. Seeɗa. Kono lan nani. Kono ɗa nana, haalay noon kadi ka. Ok, Mariam, awa hannde en waɗay sarti on no limoore ka Pulaar. Kono ɓe inta un ka Pulaar? Go'o. Go'o. Kono ɓe inta 10? Mi anndaa. Ha, sa inni go'o, après inna? Ɗiɗi. Tati. Tati. Go'o, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeego, jeɗɗi, jeetati, jeenayi, jeɗɗi. Non, jeenayi e? Jeetati. Non, jeetati ko sept. Jeenayi e sa? Cinq. Mawɗo, awa ko ɗon non. Min mi anndaa ɗum ɗo, mawɗo. Min mi anndaa ɗum ɗo, mawɗo. No, 10, 10, 10 e, oh, mi anndaa. Ok, ok. No, on no 10 ko 10 innete ka Pulaar. 10. Ok. E, sa waɗi 10, a waɗi, a ɓeydi ɗon sept. Kono ɗum ɗon innete ka Pulaar? A inni sept on ko hono innete ko jeeɗiɗi ka. Sa ɓeydi ɗon 10, ko hono innete ka Pulaar? 100, 100. Non, hara ka Pulaar, hara na ka français. Mi habbe. A waɗi 10 ko 10. A waɗi ɗon jeeɗiɗi, sept. Hono innete? Habbe. He. No, concentré no, tranquille, tawru man. 10 e? 10 e habbe. Hono de wiyete sept? Sept ko jeɗɗi. 10 ko 10. Sa hawndiri 10 e, on no 10 e sept? 17. 17. 17. Ok. Jooni on ngol ɗo no mi wallataama. Ok. Kono ɓe inta 50. Donc mi nima on no 10 ko 10. Jooni noon sa waɗi sappooji joyi, ko honno ɗum innete? Jeegoyi. Waɗu effort seeɗa. Non, ko ta jento ko ɓe woni haalde kon, concentré. Sa waɗi sappooji joyi. Habe, habe. Concentré, ta jento ko ɓe woni haalde kon. Hono wiyete 10? 10. 10 e, Non, sa waɗi 10, joyi. Wona 50. 10. 20, woni 20. Ah, Mariama. Min wata Pulaar. Nane, nane ngo doguno. An a waawi Pulaar. An a haalde Pulaar, ina wata Pulaar, Mariama. Mi anndaa de, meeɗa kontude Pulaar. A meeɗa kontude Pulaar. Ok, no problème alaa. Jooni en acciray noon, ɓaya on no ɓaya haaɗo. Kono au moins a inni awa na anndi honno 10 innete, anndi honno si 17, si hawndiraama ɗum innete 17. Merci, nani, Mariama. Yaw noon jannga Pulaar, nani? Hein? Mi raccomando, eh. Guinée Conakry. Wo, wo.